الرجيم يا أيها الذين آمنوا مودن قوندن بالله إن كثيرا أيكو هيوي من الأحبار أنني أندو بيهودي ينقضوا الرهبان إسوري هيوي أمت بلا يأكلون إن نعم أموال الناس جودة ديم إن نعمل جودة ديم بالبادي أمير هيوي أمت بين نعمل جودة ديم إن فنير إن نعمل جودة وين جانا جتبنغ نعوج ويصدون نفدو يمبي عن سبيل الله قادين الله فامي هيوي أمت بين بدو والذين يكنزون الذهب بأن قلدر كنيجي والفضة بأن قلدر كالس ولا ينفقونها نفقرتا جودي في سبيل الله دين الله عند أن جوجي كني أن جوجي كالس تبرتا غسكتا الذي فبشرهم خبر بيدو بعذاب اللبت أليم موسى عالم بلبت فندنا يسمى به يوم يهما عليها ñalawma mo sumiraji anani de ñalawma mo ganda en suyumo yowmo yuhuma ñalawma mo kange o sumira yowma yuhuma alayha ñalawma mo kange o tayinira e mum fi naari jahannama tayina wada e naaru jahannama ha wonti ɓodde wotere fa tukwa biha pasire masalan kange o waɗeno kon ferni kange mon pagginoɗa ga cawdi ɗi pagginoɗa ga caliɗa askude kaalisaji ɗi paggiɗa ga caliɗa gaskude yawmal qiyamati kaalisaji ɗi fof taynete waɗeno kon fer woni yawma yuhuma ñalama mo wulnira alayha e makko fi naari jahannama e jeygol jahannama fa tukwa biha aywa masalan fer o pasire ɗum jibahuhum tiiɗe maɓɓe wo junubuhum e bangeji maɓɓe wo zuhuruhum e keeceje maɓɓe jomum lelne paas o taste e keeci mum taste ɗo e yeeso taste e bangeji golli ene taste no fasirta wutte ni kayre o ne rewne e ma aɗa wulla ɓe mbiya haza de ma kanaztum ɗum ɗo de koko ngalɗuɗon ngalɗirno ɗon li anfusikum wonde koye mon ko ngalɗanno ɗon koye mon celɗon tottude haqqe Allah ɗum ɗo woni ɗum jawdi ma nani hande fazuqu joni noon meɗede ma kuntum ko laati noon takni zuna oɗon ngalɗa ɗum ɗo woni jobdi mum ngal ɗum ɗon celɗon tottude haqqe Allah ko jobdi mum ko ni nawe waɗɗe ɗum ene moƴƴi inna iddata suhuri hay limore lebbi ɗi ganduɗa ɗi ene limtene wonande hitande indallahi to Allah ko limtirte hitande isna asara saharan ko sappo e ɗiɗi lewru fi kitabillahi to lawhul mahfuz ko ɗum winda toon hitande ko sappo e ɗiɗi lewru noon waɗa yawma khalaqa samawati wal arda ñalawma mo asaman taga leydi taga ene hen ɗum waɗa andi lebbi men ko sappo e ɗiɗi tan ɗin woni ɗi julɓe ne limta يعتد بها المسلمون في عبادة كالصيام والحج وين كورك ان حج ان وسائر امورهم اذن دانغال في كوج من وايام هذه الشهور يلو لبنون يلا ماج مبي كو 355 يوما ko temedde tati e capande joyi ñalawma jiida e sahasu o do ko sanadu wete ndin o ko sanadu walla sanahu won wiɓe ko sanadu faame won wiɓe ko capanɗe joyi e nayyi won wiɓe ko capanɗe joyi e joyi a faame o to noon ko sahasu temed tati e capanɗe jeegom e joyi woni 365 jours faami lebbi tubaɓe hitani men ko noon fotata enen noon haran ko sanadu woni 354 walla 355 ɓe daɗi en balɗe sappo e goo paama ɗum faami joni noon ɗum woni ma woni balɗe sappo ɓe daɗi en walla balɗe sappo e goo ɓe daɗi en so tawi hitande nde ko basira ko balɗe sappo e goo wonata so tawi noon ko mbimi so tawi nasi ayyamu nasi ili so tawi hitande nde ko basira ko balɗe joyi wonata
tawi hitande nde wona battide ko kabisa ko balɗe 5 ko balɗe 6 wona ɗum teskoɗa sa teskima kala duuɓi 4 andi février mayre tan ko 28 walla kono kala duuɓi 4 ne mayre 29 nattaɗa watte hen haqqille kala duuɓi 4 février mayre to ko nogas 9 heddi ko mayre nogas 4 kono par duuɓi 4 foof waɗa kafsu diwa faami ɗum woni sababu ko ɓe daɗi en ko balɗe 12 ɓe daɗi en ɗi par duuɓi 4 fof change par duuɓi 4 fof change wona lewru ndu mayra nogas 9 lewru tubak ndu mayra noon nogas 9 ndu mayra nogas 9 ɗum wiyete kabisa to hisabi en komi no mbiyata koy ko sabu nde ɗo golɗo ustogol e hitande men nde ɗum tagi noon jiya hen sahaji korka aray ceeɗu korka aray ndungu korka aray dabbude haɗa yiya ɗum si sahaji hajjune kadi waɗa noon hen sahaji hajju aray saha nguleki aray saha jangol aray saha top fof ne waɗa faami fof ne waɗa ko ɗum ɗon ko ɗum addi ɗum ko ɗum mbimi ko ɗum addi ɗum min ha ene lebbi he arba'atun hurumun lebbi 4 lebbi 4 ɗi woni haran ɗo woni saftarandu woni taske woni haran woni mawnum yawa ɗiɗo lebbi 4 mbiyete lebbi 4 hormatteji ɗiɗo woni arba'atu hurumin zalika ngol ɗo kurmingol ngol ɗo karmingol e ɗiɗo lebbi o wi harminde hen wadde ko boni hormade ɗiɗo lebbi addinul qayyimu ɗum wiyete diine pocciɗo ɗiɗo lebbi wasde wadde hen ko boni ɗum wiyete diine pocciɗo mbimi saftorandu e taske e haran e mawnum yawa Allah wi fala tazlimu fihinna hoto toñe e nder majje anfusakum koye mon hoto goofe hen Allah fa innaha ay wofde Allah fiha e majje a'zamu wizran ɓuri mawnude bakkar e wofde Allah e lebbi keddi ɗi wa qila fil ashuri kulliha wiyama lebbi fof kala hen ɗo gofɗa Allah ene mawni Allah wi wa qatilul mushrikina kaɓe hefere ɓe kaffatan e dendagal lebbi ɗi pop kaɓe mabɓe kama yuqatilunakum hono no ɓe kaɓire mon kafaran kanji fof so ɓe goppani hay lewru ɓe kormaki ɓe kaɓe mon onono kaɓe mabɓe mbiɗen lebbi 4 ene ɗiɗo lebbi 4 haɓetaki so tawi ko taske haɓetaki wonno pour kajjoygol zulga adati woni saftarandu fof koye kajjoygol ɗum fof haɓetaki ewa haran haɓetaki ewa mawni yawa haɓetaki kono so ɓe kaɓe mon kaɓe mabɓe won wa qatilul mushrikina kaɓe hefeɗe ɓe kafaran dendagal lebbi ɗi kama yuqatilunakum hono no ɓe kaɓire mun kafaran kanji fof ni wa alamu gande anna Allah ma al muttaqina wonde koye hulɓe innama nasi'u ay nemnugol habde mabɓe nde kamɓe hefereɓe so ɓe kaɓe mon on mbi on kaɓetake e ɗiɗo lebbi on nemnim Allah wi ziyadatun ɗum ko ɓeydugol fil kufri e keferago li kufrihim bi hukmillahi ɗi koye saabu yeddudeɓe ñawore Allah e ɗiɗo lebbi ko Allah wi yudillu bihi Allah ewi ene majjinir ɗum alladina no ɓen kafaru ene yudillu ene majjir bihi alladina no ɓen kafaru yedduɓe Allah yuhillunahu ɓe daktina nemnugol ngol aman wona hitade o yuharrimunahu ɓe karmin ɗum aman wona hitade Allah wi waɗir noon ɓe mbaɗinan ko li waɗi u beele ɓe kawra karmingol lebbigol e dannugol ngol iddata limore ma harrama Allahu ko Allah harmini e lebbi taw ɓe ɓeydata e karmingol fodde lebbi nayi ɓe gustata hen ta haydara ɓe darata kadi holde nderto Allah wi fa yuhillu ɓe daktina ma harrama Allahu ko Allah harmini Allah wi zujjina lahum fuɗanama wonande ɓe suu amalihim bonde golle mabɓe ɓe cikki golle ɗe ene moƴƴi wallahu lamdo Allah noon la yahdi o fewnata alqawma yimɓe alkafirina hefere bisimillahi ya ayyuha alladina amanu ehi moɗon gonɗumɓe Allah ma lakum ko heeɓi on ida qila lakum so tawi wiyanama on infiru dunje tan fi sabilillahi e diine Allah dunje jeehe kaɓoyɗe tan ittsagal tum tan gamon jeehe kaɓoyɗe tan gonan mbayon amɓe ni holko heeɓi on holko gamon toon jeehe kaɓoyɗe gamon ilal ardi fewde leydi Allah wi araditum beele on beela bil hayati dunya e
gurnam aduna dakham meju min al akhirah al akhirah fama mata'ul hayati dunya wana dakham min gurnam aduna non fi al akhirah to bangel akhirah illa qalilun so wana ko sedata gurnam aduna dawla cetta kinal illa tanfiru so tawi on jahani yadude nelado Allah son jaadane makko yu'azzibukum Allah letta on azaban letta aliman de ganda ko musti jehe koy to wi on yaran jehe aha wa yastabdil so o letta on o wara on hala bon o yastabdil lumtina qawman yimbe ghayrakum be wana onon te wala tadurruhu on lorlata nelado Allah on lorlata Allah shay'an hayhunde on baba so tawi on ballani ala ko lorla mo hen fa inna Allah nasiru dinahu Allah ma walu dinahu والله الله نون على كل شيء كله يوهن قدير كوكتن إلا تنصروه سؤال بلاني نلا الله غندي فقد نصره الله الله كان ولينه الله كان ولينه إذ أخرجه الذين كفروا ثم نهفر بين جلتين ومكة أي وأجوني بجوني أنا نيجي يلتوه نجي والدم والله حبو دم والله ريو دم ثانيا كان كنت نملك إثنين ديدو واتديدو ديدو وانا كان كي أبو بكر Siddiq ana Abu Bakr Siddiq watti ndi do wana إذا هما تمن بلاتي كم بديدو في الغار ابن بالو إذ يقول تمن أوياني لساهده كنجي مكون أبي بكر وقد قال له أوياني ملما رأى أقدام المشركين لو يكويد هفرب لو نظر أحدهم تحت قدميه لأبصرنا ابن غنى ندر هاي غار ثور كم كنا لا الله سيدنا أبو بكر ابن غنى هاي دوهن أيوا أوي أبو بكر سقوط من بيجي لسكويد متندية أويدum non oy belata hazan horsuno Abu Bakr horsuno inna Allah ma'ana Allah ka ene wande men ballal mum fa anzalallahu alla jippin sakinatahu kubina golmum alayhi en la Allah sayyidina yama ko Abu Bakr wa ayyadahu nala Allah sembiniri nala Allah be junudi be konuji lam tarawha undi be anani en on jiyata dumen malaikaaji e ndir wi mbalo he kala do mo habe malaikaaji dina gonda e makko وي أنني الذي ما لا تحزن وأسينا الرسول صلى الله عليه وسلم وي سينا أبو بكر لا تحزن wiyama hakkune makka e hayre nde ɓe cuudinde yarante ko fodde air tan jono wi la tazan ila tahtammu oto himman oto sunno wa kana huznu siddiq ala rasulillahi la ala nafsihi wiyama sayyidina Abu Bakr ko suni ko wana e hoore makko o suni ko ina laad Allah o wi ina laad Allah o wi idha mittu ana min so mi maayi fa ana rajulun wahidun min so mi maayi way ko min goto mi maayi aydara dum haydara kono fa o idha mitta anta an non sa maayi halakatil ummatu di leñol ngol fof halkoto diine o bona dum non ko woni sunade bana hay hunde min ga so yidi min ga haydara an tan mo yidne laade وجعل الله ودي كلمة الذين كفروا كونغول بين هفريبه السفلى غول وني فولا غول وكلمة الله كونغول الله غول هي الأولياء غول وني تونغول غول وني فول غول والله الله نون عزيز كان وني فول داي لامو مako aki munñi day golle Allah wi infiru dunje jehe khifafan onani odon ciofti wa thiqalan e odon ngami fof so don odon cembi e odon lohi fo jehe tan mi khifafan odon koy wa thiqalan e odon teddi fof jehe tan odon jogi jehe on ngala jehe cagga dum laysa ala du'a fay on aya nuski odo aya وجاهدوا كبدا بأموالكم ونند جوديل من وأنفسكم بيتال من في سبيل دين الله ذلكم دم خير لكم بري مجاند إن كنتم سو الله تي متعلمون ودن غاندي كاي ود هرغامي آية غارو جيبي كاي نافيغيبه بنجهانو والد تبوك Allah wi ngandumi law kana salatino ma ko noddudabe fewde mum ko aradan ko kaake aduna qariban mallide sebe jihina be keba dum wa safaran taw ko dangal qasidan kakingal Allah wi lattaba ko mabbe ndewanno e ma e do nafigebe sinno ko waddani no feeten on ngare hen do e anyam tan kebon hunde be ndewanno e ma kono e be ngandini wodi Allah bonni be
walakin ko woni ba'udat woddi alayhim mabbe ashuqqatu yolde dum adani be lundade mo wasa yahdifuna mabbe gondoy billahi da Allah so on garti be bi ala bistadana wallahi so min kattanno yaltude la kharajna ma min jaltidanno ma akum wonde modon hallawi yuhlikuna eba kalka anfusahum koy mabbe tan e wande fenan wallahu Allah ya alamuna andi innahum kam la kadibuna kebe fen Allah andi dum kebe kaali ko wana gonga aya garo o dippi wa kana azina sallallahu alaihi wasallam ni jama'atin nelado o yamirino dental yo lundo hoto ja ko ben don masalan o wi dum tan jodde o wi dum tan jodde tanko ittihad makko don wana o yamira yo wi non o wadi ittihad makko o yamiri ben so yidi mbasa yaade Allah non tellini aya garo o Allah yaafi mo ha pari ni fundi feldem bi Allah ardini yafaade feli bonon Allah wi afallahu anka amnon kam Muhammad Allah yaafi mama ande lima azinta lahum ko nyemirirdabe ko biyanta be jooda mbasa yaade ko wi'abe non mi yaafi mama kon kono parani wiide be non ay kanti sayi seeda wana so Allah felino mo gila yaafaaki mo tan Musa na seeda kono non Allah yaafi mo ha pari wi ne felam Allah feli mo non wi mo ko nyemirtabe do mi yaafi mama kono parani yamirde mi yaafi mama kono parani yamirde dum woni afallahu anka Allah yaafi mama lima azinta lahum hol ko jemirdabe e waade yaade de wa halla taraktahum ko an ma goppabe hatta yatabayyana laka ha feñan ma allazina no ben sadagu be ganda ko gondube gantoji ikalardi wa ta'ala man ganda alkazibina fende he fatano yemidda ha ganda jom ganto e mala gam kono gardo fu yami de mi dañani yatan biya yo jod fora wadde non لا يستأذنك سبو سكتين تاكم إوازيات الذين بين يؤمنون بالله بين غندا إن غون إن الله واليوم الآخر إن غون إن يلام شكتيلو بين كم شكتين تاكم إوازيات أن يجاهدون كبتة بأموالهم جودهم بأنفسهم بتمن على بين بيرهم يا رسول وإن سيدنا أبو بكر سيدنا عمر بين بيرهم يا رسول باسيات بين جمتان والله الله عليم كم كوني غندل بالمتقين يقول بالله إنما يستأذنك أيبيا ما يا وفد واسيات sakkitinto e dum allazina ko ben la yu'minuna billahi be gonginta Allah wal yawmil akhir gonginta nyalama cakkitida wartabat taw en sikkiti buluhum berde men diine hum beedo fi raybihim be sikkitare mabbe yataraddaduna e be dengin allawi walaw aradul khuruj kambe nafiqebe sibe muyino yaltidde ma'aka wondude ma la addu lahu mabbe keblanton dum uddatan keblari sanno so tawi e muyino yadema mabbe tacci sile meje mabbe mabbe jeew pucci mabbe be pewna kabide mabbe e wala cede mabbe be jobo kono haydara be badani be jodi be ray muyani yaddema be muyan walakin ko woni kariha Allah ani in bi'asahum dunjugol mabbe dum tagi Allah muyani yaltude be dum tagi be jaltata fasabbadahum dum Allah amni be kisa ko qila wiyanabe udu jodo de ma alqaidina wondude jodi be jodo de e jodi be e nyawbe be e rewbe be cukolon kon jodode mumen dum Allah hoddiri law kharaju fiikum Allah wi se be jalti diino e modon onon julbe be ma zadukum be beydataano on illa khabalan so wana bonande ke be nafi gebe be dendinan no julbe be bonna hakkunde modon wala awda'u mabe jawnanno bonnude khilalakum hakkunde modon wala awda'u woni mabe bonnanno tan khilalakum hakkunde modon be bada castinagol be dendina goto e modon bi anka anani karima ko be dendina on yabugunakum be dabbana on al fitnata ko wete gangu kambe beedo hefere Allah yi sabu wo fiikum ene modon onon julbe be sammauna lahum heewe hedade ke be kalata waabe hedade ke be kala so kirima kadi jam ene modon onon julbe wallahu Allah alimun kanko woni gandude bi zalimin toñobe lagadi bi tagawul fitnata be dabbino fitina wanandema annelaado Allah min qablu ko adi ne ngarata e Madina ne gadda e Madina premier be dabbeni no mo fitina wa qallabu laka be baylitan ma al umura fi kuji e bonnude diina ma kala fere be badino hatta jaa al haqq ha ballal Allah ari wa zahara fuli amrullahi diina Allah o hum kambe kaari hono taw melaka be naate diina he force kambe naati gebe dum tan nani be kono wana welede kala fere diina ne boni be badino ko Allah sali Allah non an gabe gandi diino han dañi doole be gandi sebe jabaade e barata kambe naati be bela
ومنهم إنما به من يقول مؤنبيا إذلي يميرم فتمية يميرم مواسياد سك مواسياد هر ولا تفتني فتفني نم وبي أنكو جد بن قيس gorko goto ni jaddi bun qais qala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam nelat Allah wimo hallaka fi jalladi bani asfar arata jaden kaboyde ne goldo leñol arji hen do goldo leñol kaboyde nelat wi no non fa qala wi inni mughramun bin nisa'i le jidam do min ko kurtaade rewbe bo didi rewbe feewi بالهولي تنسبي هي وأقصى إن رأيت نساء بني الأصفر الله أصبر عنهن فأفتتنا بولو هولي سمي ما بتن من عارف سيدان أي ما دنيا فيتنا ثم يافو بتن هذا بياتهم يبرد نيجامكم جد ريوبي ودنا في بيمون فنلا Allah wi ala ko non fil fitnati ay fitina mo dogara o ay jayya mo dogara o en saga dube jeni ki fitina mo be dogara o ko hembe jeni wana me dogano ko danje bone ni ajube danje bone sa wa inna jahannama la muhidatun kanyum woni ko filtodo bil kafirin hefrebe la mahisa lahum anha bengala baffargal ga jahannama be natatan Allah wi in tusibka hasanatun anelad Allah so tawi mojjere hedima ko wayno polgu en ballal en tasuhum tan mettabe kambe be do nafigen wa in tusibka musibatun so tawi musiba hedima yaqulu be biya qad akhadana amrana menen de alhaali amin nangi hankandi marni min jahani min jetti Allah barni min jahani min qablu ko adi oɗo musiba min jetti Allah ne min jahani wa yatawallaw ɓe dunkito hum kamɓe farihuna eɓe belti ko hemma ko kul wiɓe lan yusibana heɓata min illa ma kataballahu lana so wona ko Allah windani min kala ko Allah windani amen heɓata min tan koko Allah windi kul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa Allah maulana kanko woni balla amen kettuɗo alhaaliji amen wa alallahi koye Allah falyatawakkalil mu'minuna so juuɓe ne bakkilo Allah dimo ko juuɗo sen bakkilo yo wakkilo Allah kul wiɓe hal tarabbasuna bina on pandanaki min onon naafiqeɓe ɓe illa ihda so wana gotel alhusnayayni moƴƴi ɗiɗi pandan ɗumin tan ko jamuji ɗiɗi jam min bare min cahudina min naata aljanna walla min poola min daña galle ha heewa ɗe geɗɗiɗi onon naafiqe pandani ɗum min kaɓe min maaya min naata aljanna min bara min ketta kaake min pecca ɗe geɗɗiɗi minen wonani min haɗe wona hanu minen noon natarabbasu bikum emin pandani on geɗe ɗiɗi onon ne walɗen an yusibakumullahu bi azabin nde Allah hemnirta on lepte min endihi ummorade ɗo mum ko wayno nanñoji ummade asaman Allah adda jibrilu haata e mon mayde ngerƴe on aw bi aydina walla Allah waɗa sembeji e juuɗe amen min nanga on min mbara on ɓe geɗe ɗiɗi min pandani on minen jibrilu haata e mon mayon aw bi aydina walla min kalkira on juuɗe amen e yamirore Allah ɗum noon fatarabbasu pannono ɗe min innano minen ma'akum wondude mon mutarabbisuna minen ko min fandi pour wiiɓe anfiqu nafqe e ɗoftare Allah ɗaw an oɗon bela aw karahan on belaka nafqe sene weeli on nafqe on belaka fo lan yutaqabbala minkum on jogoɗan jaɓanede onon naafiqeɓe son nafqi oɗon bela jaɓetake son nafqi on belaka jaɓetake ɗum noon ko jiɗɗo fof mbaɗa innakum sabu onon kuntum on laatima gawman ko on yimɓe fasiqina ɓe ganduɗa ko yaltuɓe ɗoftare wa ma mana'ahum haɗani ɓe an tuqbalade jaɓete min hoye mabɓe nafaqatum nafaqeji mabɓe haɗani ɗum illa annahum so wona kamɓe aywa kafaru billahi ɓe jeddino Allah wa rasulihi ɓe jeddine laaɗo Allah wala yettuna salata ɓe garata e julde illa wahum so wona tawa kamɓe kusala eɓe gami kan jiiɗa ɓe juula ko joomum jeta naɗo taw welaka wala yunfiquna te ɓe nafkata jawɗele man illa wa hum karihuna so wona taw ɓe belaka ɓe ɓuli goto war tan fala tu'jibka Allah wi an nelaɗo Allah hoto haawe amma waluhum jawɗele maɓe ko nelaɗo haaldete kono hay anne kayɗa hen hoto haawe jawɗele ɗe ɓe joguiɗe de ɗum haawe de jawdi Touba jawdi Nafi hoto haawe de
wala awladum wara hawe bibbe mabbe de ana dum ko istidraj ko beynade innama yuridullahu ay ko Allah moy ko li yu'azzibahum bela o leptirabe biha sabu jawlere de fil hayati dunya gurdam aduna ay galo mo wana juldo hoto haabe ko dañi ko hor dum homte Allah muuy hen ko leppirdemo jawdi ndi ko foftara ko jamma foftara ko nyalawma test dano ta ko jamma dano ta ko nyalawma dano ta ko nanga ko test tan bim dum jawdi wana ko dum wadata sa dañi jawdi ha yewi a foftara dida fofti fo ando ala haydara en leli tan ala khalis kala non jogi kala foftara jabata leppirte kay daña hen caɗele bandiji ndeway ma bandi ne waɗa a sikki ma samba bandi waɗa ma agressé ni ko waɗa bandi jogui haaju bande jogui haaju koye Abdoul Ndiaye kono Aliou Sy sa wirtimo bandi tawi koye bandi gonɗo e wuure he sa wirtimo rewata e ma so wona bandi mo andama sa wirtimo rewata e ma ne andi ala e ɗon wona waɗata agressé wona andara so yi noon Abdoul Ndiaye rewi ɗo so tawi en jogui fetide kam ma rew hen kam andi ko heɓa walla wasa bandin andi ko waɗata gendagal caɗele woni koye jawdi a foftata kadi andi ɓe liggoma ɓe jiiɗa wardema tan gueɗe may leydi وتذهب الذي يلتا أنفسهم يلتا بالتالي ما بيوم كافرون توا ملا ها دو يلتا كوم كافرون توا كيف هيفرد كما يكتوا هاي دين وكت فوتشك توا هاي دين جوم وكت فوتشك هيوان جلد جماعة وقت جي جماعة هيوان توا يت نوانو كهاج ويعرفون بالله ما بينقون دو الله بيبي إنهم لمنكم كيمون بينقوندي الله وما هم منكم بجاء كيمون جفنات ولكنهم كوني كم قوم كبيرين بيفرقون بين كولا دغولته مبه هنا كو غولا e hefere be ko dum tan be kuli dum adini be jabde Allah kam e naafigeebe kono wana be jaa kay mon be kul tan ko se be jabani Allah ko hefere be batte ko kambe dum batte be jabi Allah be peñin dow be goppa law yajiduna se be dañino malja an joñorgal ngal ebe joño e mum aw magharatin walla bimbaluuji aw muddakhalan walla natirde de be naata la wallaw mabe dunkittono ilayhi fewde mum hom kambe yajmahuna ebe jaacco Allah wi se be dañi de be moloyi taw wana e ma taw Allah goddo ne wonno ebe dañi de be molo e mudum babe jaato galano sinno kono leydi ndini joni sa aduna ni joni sa ronkondire makki tan taccat ya murte Allah paya mali ngoni yato mana kono non ala président goddo ala ko Allah tan sa woppine nga ala jaada dum won law yajiduna malja'an sabe dañanno joñorgal ngal ebe joñoyo aw muddakhalan wala natirde anani aw magaratin walla bimbaluuji aw muddakhalan wala natirde la wallaw mabe dum kittono ilayhi fewde mum o hum kambe yajmahuna be jaacco wa minhum ene mabbe kay man yalmizuka mo ene aybin ma fi sadaqati e peccugol sadakeji sada fecce asakeji ene hen aybinobe mo dum ene hen aybinobe mo anela Allah afame fa in udu minha sabe dokkama hen tan aradube bele wa in lam yu'daw minha sabe dokka kan idha hum jakiya kambe yaskhaduna bitik allawi walaw annahum radu sabe bela non ma atahumullahu ko Allah rokibe wa rasuluhu ko nana Allah rokibe galle ko be belama dum tan wa qalu bi hasbuna yuni min kay Allahu Allah sayyitina Allahu ma Allah rokkoy min fadlihi bulal mum wa rasuluhu nala Allah kay ma rokku min galle e innanu min kay ila Allah fewde Allah raghibuna ko ton min der Allah wi sabe bi non di dakana khairan dum borno moƴƴante kono ɓe mbiyan noon Allah wi innama sadaqatu ay asakkeje pirlitteɗe ɗe ene totte Allah ne haalanma foɗɓe rokkede asaka o wi ko lil fuqara ko ganduɗa ko hato jinɓe kato jinɗo noon ko joguiɗo kono ko jogui ko yonata ɗum ko wiyete faqiru on rokke asakal
wal masakini e miskineɓe ɓe ganduɗa ngala hay hu ko yonta ɗumen kissa sako ɓurta ɓen mbiyete miskineɓe ɓen kadi dokkira sakal wala amilina alayha golloɓe asakkeje ko wayno jagarafa o jaabin e qasimu peccowo o e katibu bindowo o e hasiru dendinowo o jahowone nangoya o e peccowo o e bindowo o e dendinowo ɓe fof ne dokki wolmo Allah fati qulubuhum wawneteɓe ɓerɗe mumen jaɓa Allah walla ala ko jaɓɓe Allah ɓe cuwa tabidde ene gowne ɓerɗe mum beele tabita e jabde Allah ɓenne dokke o firriqaɓe asakal ne hoɓɓitere daaɗe ene hoɓɓitere daaɗe en mbaɗi idi ko maccuɗo Aliou Sy halfi ɗum jonon Abdoul Diallo aski yahata Aliou Sy wi mboɗo yiiɗi jeeyam idi weno foti wiya temedere ujunere itta temedere ujunere asakal he kanko Abdoul Diallo itta temedere ujunere asakal he o tottuma idi rimɗo so yaltidema gal to yaha lawol mum gasi wonamo halfo ɗum de yaltata yaha ɓen dokkete wona omo rokke kanko so rokkama ko an heɓtata o rokketake kanko dokkugol makko ko soddewo tan wala gharimina walla ñamliɓe ngala ko ñaami ñamli ene ƴeewa ko ñaami tawa ñamlaraki ene mbaɗa arenaji ñamlaraki ene mbaɗa stage ɗo bal watte eyyi ene maha ɗum pour ne wona ɗum ñamli hen koto ñaama ene jara ene koltina ɓesguji mumen ɗum ñamlori ɓeɗo walla jomum ñamlorino ko caysi kono tubani Allah hankanta ala noon ko ene yoma o ne rokke hen walla oɗo e oɗo ne lurdi Abdoul Diallo onon ɗiɗo lurde affaire ñamade Abdoul winde rewma capanɗe nayyi mbiɗa kanko mbiɗa ala wona gonga ndewatami ko tinno gas o wi wona gonga ronkama yo alhaali mum deej kanko idi o aski o ƴeewa yo mbiɗa ko ndewatamo min capannayyi ndewatmo e dal wadde mbaɗen ni nda wadde capannayyi tan woppuma kadi e ɗum kadi ne moƴƴi ko itta asakal he o totta Abdoul yaha ɗum ne moƴƴi hayso jomum ko galo tawi tan on lurdi ronkama yodde ene rokke hayso jomum gallo rokke hayso jomum galo ha tan hakkude mo luuri Abdoul winde rewma capannayyi te on jowa o mbawi wardide dow ɗum andama hankandi bardiran ne wawi jobade hen kanko ido omo jogui halis asakal ane jaranamo tottudema capanɗe nayyi ujunere Abdoul Diallo beele woppuma jaaha masama wardirde ko fi sabilillahi noonne kay dariɓe e jihadi fi sabilillahi ɓe ganduɗa haade baytal mali ala ngala baytal mali ene pelle jihad fi sabilillah baytal mali ala ɓenne dokke hen hayso koɓe alɗu wabni sabili bi lawol gummiɗo masalan anin kafirin ene janggoya hoore fonde walla ummi kungel ene janggoya hoore walla ummi guine ene janggoya hoore fonde ari haɗo Tambacounda ɗo walla ari haɗo masalan anani dey Kaolack ɗo ewa tawi asakkeje ene pecce ene rokke hen o yi ɗum ɗo farida tan ɗum ɗo woni farilla minallahi ummarade Allah simi farida tan minallahi ɗum ko farilla ummarade Allah tawde kay ɗanngal makko ngal o ɗanni ngal wona ɗanngal gofol mimi ko ɗanngal omo rokke so tawi ko ɗanngal gofol noon o rokketake hen hayso so yeehi ko maayo o rokketake hen so tubani tan rokketake tawde o dañani mo ene ñamlamo tawi ko gallo to wuuro mabɓe o dañani mo ene ñamlamo o rokketake nde omo rokke so dañi ñamlowo noon tawde ko gallo o rokketake faami ɗon de koye ɗum ɗo de farida tan min Allahi oɗo farilla ko farilla ummorade Allah fiiɗo momta oɗo farilla ni wiiride yo waɗire ni ko farida tan addan ko ɗimo addan ko mafuulo kono addani fiiɗo wallahu lamdo Allah noon alimun kanko woni ganduɗo tago makko hakimu ñeñuɗo e golle mum
leke fala yajuzu sarfuha dagota ko firlidde asakal ngal لغيره كوانا لغير أنني من لغيره كوانا بيد حالا من كو بيان توتته فجواب استغراق أفراده لكن لا يجب على صاحب المال وذاك جم جودي إذا قسم لأسره بل يكفى إيداء ثلاثة من كل صنف ولا يكفى دونها كما أفاد الصيغة في الجمع سنة نوي أن سرد المؤدى منها سردي تتتيد أسكال نغال سرد موم كو الإسلام هو وند جول هو وانا جول تتتاك mi sardi o ko wonde julde wa Allah yakuna kari hasamiyan tottete asakala o taw wana sharif taw wana bani hashim taw ko bani hashim tottetaki wala muddalibiyan taw kadi wana bani muddalib en taw wana ben jeya taw ko bani muddalib o rokketaki dum non ko mazhabu shafi'i wi non malik no wi bani hashim en tan woni be dokketaki asaka kono bani muddalib en dokke kanko shafi'i non wi shafi'i wi bani hashim en e bani muddalib en fo dokketaki non shafi'i kanyum no sari fana ووي نون سانني نون وهذا إن كان حقهم من بيت المال جاريا ونا سانني دوم نون كو تاو حق مابbe بيت المال نوودي ebe gittane hende wa illa sadum ala kayfahum awla min ghayrihim kambe buri hande de tottede ko wana kambe be ha so bayt al-mal ala kay mandoke fa idahum ashalu min ta'adihim anan khidmati zimmi wal fajir walla bimi ittantebe hen be dokke ken yona be de buri wadde faayida yede goto mabbe liggono kefero walla goto mabbe ni liggono fajir so tawi andama be ngala ko be nyami baytal mali ala haydara ala rokkede be asakeje de buri fewde e yaade be liggono yo hefere non wi fam sanani sarif non ko ba mum woni sarif on woni rokketaake asakal ko amma mo yummu woni sarif no rokke paama dum faami non shari'a shari'i rokketaake ko mo ba mum woni ko amma mo yummu woni rokke paama dum ومنهم الذين يؤذون النبي enen nafiqeɓe kadi ɓe enen lorla nelaɗo Allah yani enen gaybina so tawi nelaɗo Allah haali huude ɓe jaaɓe kaltoneɓe ko haali oyi ko nafiqeɓe ɓe jooɗinoma ɓe kaala e haqqe sallllahu alayhi wa sallam bima la yaliqu ko hanani ɓe gaybina nelaɗo Allah eɓe ñoha ɗum فقال بعضهم لبعض وادم ببيرو كفو عن ذلك الكلام غبك حالا كدي غبك حالا قال سمكو غبه ني الله يبلغه ذلك حدثم يتادم ادمكو نانت كدي وانت بone فيغولنا منه الضرر yana e meden ummade makko lor tawi wonani ko kalten ko de kadi en dañal bone goppe kadi ko ñotom mako فقال الجلاس غوركو غوري جلاس بدم الجيم وفتح اللام المخفف جلاس اويته جلاس ابن سويد وي نقول ما سينا ثم ناتيه فتنكر ما قلنا كارن كو ويلي ان سن غاري ngulen wana halifu ngoden tan bi'en biya fa yusaddiquna fi ma naqulu san bi'en ngoni won bi'en tan be go sabu fa inna muhammadan usunun muhammad ko nana nofo ka kala fu sika go kala ko wiren san di ngulen allazi wa minhum inana fiqab allazina nabiyyan yusuna an-nabiyya bayna lorla nelad Allah wa yaquluna ngone wi so bi'ama ngoppe kalton ko bi'a hu usunun wiyama ko nanam nofo kala ko haalna o jabat biyama non qul wibe biidon ko uznude aha ko uznude khairil lakum kedotodo ko modje mon de wana kedotodo ko bone mon de ko uznu khairil lakum de mimi kedotodo ko modje mon wana kedotodo ko bone mon ko onde
sabu oɗo mo mbiɗon ko nanamno fo yuminu billahi ko gonɗinɗo Allah o yuminu lil mu'minina omo gonɗini gonɗinɓe Allah mbimo omo gonɗini Allah omo gonɗini gonɗinɓe Allah wa rahmatun oɗo mo mbiɗon ko nanamno fo ko yurmede lilladina wonande ɓen amanu gonɗinnoɓe min koye mon walladina yusuna rasulallahi ɓen ɓe ganduɗa ɓe ene lorla nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam lahum adabun alimun ɓe nen woda ɗumen lefte musde yahlifuna billahi lakum eɓe godira Allah wonande onon julɓe ɓe ɓe mbiya ko kalani ɗon wonde ɓe mbi ko ɓe kalani ɓe mbiya wallahi Allah seedi min mba kalani ɗum andi ɓe gonne ñoote ɓe gone haalde ɓe kaala nelaɗo ɓe kaali haɓe belti naafiqe goto wiye Julas ibnu Suwayd e goɗɗo ne wiye Wadi'atu bun Sabit ɓe gone ñoode nelaɗo Allah ha ɓe belti ha ɓoy ɓe mbi tawi ko Muhammadu haalata ko gonga ko wiyete naafiqe ɓe ko ni waye tawi ɗum ko gonga de fana tan asharru min alhamiri nde gande enen ɓuuri bonde e bamɓe enen ɓuuri jasde e bamɓe on saha noon cukalel macungel ne won ɗon ne wiye Amir bun Qays ngel ɗon ko macungel nelaɗo Allah en tawade ɓe ñohata nde ko cukalel tan noon ma fota guida en ni tan en ɗon ɓe cikki ma taw ala ko andi ngel ari haaltani nelaɗo Allah keɓe ñohi ɗum ñohi nelaɗo ko nelaɗo noddiɓe namdiɓe ɓe nguli Amir woodi wi ngel ɗo o ko fenata ko oɗo wallahi o ko penowo wa halafa Amir annahum kadabu o wi wallahi keɓe fenɗo fa saddaqahum nabi nelaɗo wi tawde keɓe mawɓe mata ɓe kaali ko gonga kanko cukalel ngel wone ñagade Allah ngel wiya Allah ya gonɗin kala kalɗo gonga ya fennu kala penɗo toujours ngel ñaago ɗum Allah ha Allah tellini ayo nelaɗo andi ko ngel haalno ko ɗum woni gonga kamɓe woni penɗo Allah wi ɓe gonda ɗo ma pour li yurdukum bele ɗon ɓe wiɓe noon wallahu Allah wa rasuluhu e nelaɗo mum ɓe a haqqu ɓuuri handude an yurduhu ne beletemo ɓeɗo ɓuuri hande e welede neɗɗo Allah so wele mamama nelaɗo Allah wele mamama gasi ɓimi Allah e nelaɗo mum ɓuuri hande welede neɗɗo e neɗɗo welede neɗɗo in kanu tawde kay kamɓe wondoɓe ɓe laatima mu'minina e ɓe mu'mini Allah tawde koɓe julɓe e gonga Allah welede jomum nelaɗo Allah welede ɗum ɓuuri hande alam ya'lamu a faami mbele ɓe ganda kamɓe ɓeɗo naafiqeɓe annahu ko woni fi man yuhadidillaha kala mo luurodiri e Allah wa rasulahu mo luurodiri e nelaɗo Allah fa inna lahu nara jahannama oɗo ene wooda ɗum jobdi jeygol ne wiye jahannama khalidan fiha so nasin ko casowo zalika nadde jahannama sasa alkhizyu woni koyera al azimu mawka gacce mawde kay ko nadde jahannama walla yahdarul munafiquna nafiqeɓe eɓe kula toujours eɓe kula an tunazzala alayhim de jippinte e julɓe ɓe suratun simore to nabbi'uhum nde ena haalana julɓe ɓe bima fi qulubin ko wone ɓerɗe mabɓe kamɓe nafiqeɓe toujours eɓe kula haade simore jippade haalana julɓe ɓe ko wone ɓerɗe mabɓe denti ɗum ne kam ɓe denti joni noon ɓe mbiɓe o hum ma dalika yastahzi'una eɓe kuli ɗum kono eɓe jalkita kadi Allah wi qul wiɓe an Muhammadu wiɓe istahzi'u jalkite inna allaha Allah mukhrijun kanko woni peññinowo ma tahzaruna ko ndentoɗon ko maw feññin ɗum maw feññin ɗum wala in sa'altahum wallahi sa namdimama ɓe keɓe jalkittuma ko walla keɓe jalkitta qur'ana eɓe jaha e gonde ma oɗon jaada walde Tabuk eɓe jaada e nelaɗo ɗe pay Tabuk eɓe ñoha nelaɗo Allah noon eɓe jalkita qur'ana eɓe jalkita julɓe eɓe jalkita nelaɗo Allah Allah jippini ayo Allah wi sa namdimama keɓe kaalal ko maɓe mbi ɓe goni koye lamminere tan pour ɓe taƴiri ɗum lawol ngol wona haydara la yaqulunna ma ɓe gantina ɓe innama kunna minen kay min laatima tan na huudu emin jumpa wonal abu emin pijido tan e yewtere li naqɗa abi hiddariga pour min taƴira ɗum lawol wona hay hunde min pantaki hen ko min lamminta ko ko pour hamin daña tan ɓe lawol ngol ne raɓɓidire men seeɗa eyyi ɗum tan wona pour haydara
Allah wi ɓul wiɓe a billahi yeti ko Allah wa ayatihi en ayaji Allah wa rasulihi en elaɗo Allah kuntum laati on tastahzi'una oɗon jalkita ko Allah en elaɗo mum e ayaji mum jalkitton la ta'taziru oto gantine gada kafartum sabu on jeddi on gonti hefereɓe ba'da imanikum caggal nde peññinɗo limanako on goni heferede caggal nde gonɗinoɗon Allah in ya'fu so tawi Allah yaafima an da'ifatin ga fedde minkum e moɗon e jangin mabɓe walla in yu'fa so tawi yaafama an da'ifatin fedde minkum e moɗon ay watu azib ma o leptu da'ifatun fedde bi annahu walla tu azab ma lette bi annahum sabu kamɓe kanuɓe laatima mujrimina keɓe bakkodin aha almunafiquna nafiqeɓe worɓe ɓe noon andi makhsiyu bun humayri oɗo jaaɓi Allah wana on kam Allah yaafima ɗum heddiɓe no ma boɗe naati mumen almunafiquna nafiqeɓe worɓe ɓe noon wal munafiqati e nafiqeɓe rewɓe ɓe noon ba'duhum yoga mumen min ba'din ne nande yoga to banggue jeddugol e to banggue wonde nafiqeɓe ya'muruna ɓeɗo ɓe jamirta bil munkari koko boni wa yanhauna ɓe kada anil ma'rufi ko moƴƴi ɗum woni jikkuji maɓɓe hadde ko boni hadde ko moƴƴi yamira ko boni ɗum woni jikku nafiq wa yakbiduna aydiyahum eɓe jogiti juuɗe maɓɓe ɓe naftata e welede Allah ɗum noon nasullaha ɓe goppi ɗaftade Allah fa nasiyahum Allah ne woppiɓe e neware muɗum innal munafiqina ay nafiqe ɓeede humul fasiquna goni yaltuɓe ɗaftare wa adallahu Allah fadani al munafiqina nafiqeɓe worɓe wal munafiqati e nafiqeɓe rewɓe wal kuffara e hefereɓe Allah fadaniɓe naara jahannama jeygol ne wiyeni so ɓe naati toon khalidina keɓe sasoɓe fiha toon hiya jeygol ngol hasbuhum woni jobdi mabɓe wala anahumullahu Allah woɗɗiniɓe yurmede mum wala hum ne woniɓe azabul lette muqimun ɓe ganduɗa ko duumiɗe onon nafiqeɓe kalle o wi onon nafiqeɓe kalladina o wi anani mbimi da'imun antum ayyuhal munafiqun mbimi lefte duumiɗe e moɗon onon nafiqeɓe o wi ɓe mbayi kalladina ko ɓen ɓe mbayi kono ɓen min qablikum adinoɓe on kanu ɓen laatinoma ashadda minkum quwwatan ɓen ɓurno on sattude sembe wa aksara amwalan ɓen ɓurno on hewde jawɗele wa awladan ɓen ɓurno on hewde ɓiɓɓe fastamta'u dakhmiti bi khalaqihim e gueɗal mumen e aduna he onon ne fastamta'tum onon nafiqeɓe ɓene dakhmito ɗe bi khalaqikum e gueɗal mon so mayɓe ngerƴi on gasi dakhmirɗe kama stamta'a hono dakhmitorino allazina no ɓen min qablikum adinoɓe on bi khalaqihim e gueɗe mumen wo khudtum oɗon jumpa e fenade o khudtum oɗon juwa e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam kallazi nden hunde khaadu nde ɓe jumpuno kaɓe dañño ko onon dañon ɗum ɓen noon ulaika ɓen habidat a'maluhum boni golleji mum fi dunya aduna wal akhirah l'akhara o ulaika ɓeɗon humul khasiruna goni pertuɓe Allah wi alam ya'tihim bele arani e mabɓe naba o khabar allazina no ɓen min qablihim adinoɓe hol ɓen qawma nuhin yimɓe annabi nuhu gadinoɓen ni wa adin yimɓe annabi hudu gadinoɓen ni wa samuda yimɓe annabi salih gadinoɓen ni wa qawmi ibrahim yimɓe annabi ran gadino benni wa ashabi madyana yimɓe annabi shuaibu ɓen gadino benni wal mu'tafikati e gure annabi luuɗu ɓenne kadi gadino on ɓenni ɓeɗo fo atatuhum addanino ɗumen rusuluhum nelaɓe mumen bil bayyinati hujjaji ɓanguɗi kono noon nafaani penni fa uhliku kalka Allah wi fama kana Allahu wonani Allah li yazlimahum ene toñaɓe tawa ala koɓe mbaɗi walakin ko woni kanu kamɓe laati yazlimuna eɓe tooña anfusahum koye maɓɓe kamɓe tooñata koye maɓɓe ɓe mbaɗi ko bakkat Allah halkimi wal mu'minuna julɓe worɓe ɓe wal mu'minatu julɓe rewɓe ɓe ba'duhum yoga ɓeeɗo awliya'u ko nandidiɓe ba'din yoga
ya'muruna ebe jamira bil ma'rufi ko moddi wa yanhauna ebe kada anil munkari ga ko boni wa yuqimuna as-salata ebe nyiba e julde wa yu'tuna ebe totta az-zakata ko wiete azakkeje sebe ngaski be tottat wa yudiuna Allah ebe dofto Allah wa rasulahu ebe dofto nelad Allah ulaika beedo kam sayarhamuhumullahu beedo ma Allah yurmudu ben anani be ma Allah yurmudu wana ama wala sawfa Allah yurmudu ala wana yama Allah yurmudu Allah ala yama kanyum Allah ala dum ko yurmoto tan Allah spet yurmade ala yama ko neddo jogi dum inna Allah azizun ko poldo la yujizuhu shay'un ay huune ronkintama wadde ko wela fo wadat an in ja'i wa'dihi wa wa'idihi so sappima o wadat so fodi o wadat hakimun ko nyenyudo e golle makko ko wela fo wadata la yada shay'an illa fi mahallihi fa jattata huunde o wada do hanani Allah buri don kala ko o wadi to wadi don hani wonde don ya kaari de handani dum ala o fi Allah watta ko hanani bibi Allah ko wadi fof en handi bibi kala do wadi modjere makko en handi so wadi goddum kada ma ganda ala handi hen bibi kala sa handa watta Allah la yada shay'an illa fi mahallihi ko jabata wa'adallahu almu'minina alla kay fodani julbe worbe wal mu'minati e julbe rewbe alla fodani be jannatin gese tajride en doga min tahtiha elis mumen al anharu pisinaji pisin ram pisinde an kajo bona be anda sadan pisin pisinaji ko tubu ko jogoto dum beeli won tawe galleji tajri en doga min tahtiha elis al anharu pisinaji sebe nati to aljanna to khalidina fiha ka be nyawana be tiasal to alla fodani be wo masakina e kodorde dayyibatan be day o masakina dayyibatan e kodorde ganda ko belbe fi jannati adini e aljanna mo ganda ko nyimbe tastadibu han nufusu aljanna mo ganda pittali ne belto hen wa ta'alafu ha fiha pittali di ngowa hen anani di tawa don mala aynur ra'at ko yitere medani yiti wala uznun sami'at ko nufu medani nant wala khadara ala qalbi basharin ko hulene meda jolde berne neddo dum wiete aljanna dum woni masakina de yibatambe fi jannati adin afami kono dum fode e welde andi rasul sallallahu alaihi wasallam o namdanoma holko wiete masakina de yibatam holko woni dum o haalane holko woni dum cheikh itu busa ko gadana busa yawno horo wadde tiriyaga gadana busa fanani afami o namdanoma holko woni masakina de yibatam de Allah wieta do de kuma halana en o wi ko ngesa ko gese fi basati ko gese iqamatun nyibde la tahulu wala tazul mbaylota ko iwata andi gese men de ne mbaylo wayre ne bawli tan jiya soyde saga soñama tan kadi natta wadde haydara ha ko aljanna non fawlata waylata te kadi iwata do wonno non tan woniri dum wete masakina de روي أنه سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم قوله تعالى ومساكن طيبة في جنات عدن قال أوي بصر من لؤلؤ أوي كو غالي أو كو كان لؤلؤ عندي قصر هيونا وانتي كو بيري كو غالي في ذلك القصر ene on ma galle sabu una daran galleji capatti jeedi kadi nana e galle he galleji di ko yaqut kange yaqut bodejo bolo fi kulli darin kala hen galle sabu una baytan capande jeedi suudu nana e mudum min zumurudatin khadra wa kange mirok kange bileje bulajo kange mirok ko on kange wondon fi kulli baytin kala hen suudu sabu una sariran diwaji capande jeedi nana e mudum ala kulli saririn e kala hen diwa sab'una firasan capande jeedidi berteteri nana e mudum min kulli lawnin kala façon yo façon ala kulli firasin kala hen bertu ena wadi zawjatun min al-huri al-'ain debbo e huri ini en hen goto e yantabe huri ini en hen won riwaya goddo wi kala suudu ene wadi capande jeedidi lahal kala hen lahal ene wadi capande jeedidi façon nyamde nan hen dum wete jannati adnin ko dum do Allah yi e do gele juldo fof ene daña dum juldo sidi wona juldo sidi wona juldo mo yulani fof kam aljanna o kan hebat dum
julɓe noon ɓurdirta koko wonata yeeso ko kono oɗo aljanna kam gar fu ma nanno kay ka leñol nelaɗo Allah kay an kay ñaago tan jeede leñol he siɗi gona kuuɗaɗo tama nadde aljanna hay sa woni kuuɗaɗo a natat hay sa woni kuuɗaɗo mo Allah huuɗi a nata aljanna ha tan koye leñol nelaɗo Allah gonɗa kanko wi noon kanko wi zalimuna maghfurun o muktasiduna najin sabiquna kadi sabiq neɗɗo baɗowo ko boni tubata o ko jafeteɗo baɗowo ko boni ene tubana Allah o ko daɗowo mo meeɗa wadde o kam haaltaki on yiyata koye annabaɓe haade ko leñol makko saɗa ñaago Allah wonde annabi wonde leñol nelaɗo Allah sabu hay to fa minhum muktasidun wa minhum sabiqun bil khairat wa minhum man da wernani minhum zalimun li nafsihi wa minhum muktasidun wa minhum sabiqun bil khairat to yeso to o wi jannatu adni yadkhulunaha e do fote no mbay fof hebe naton aljanna kam ande ken ñaagoɗa Allah ko jeede leñol nelaɗo aljanna kay soko ba ɗum burkina ma heɓ soko won aljanna tan ma heɓ ɗum eyyi ko ɓuuri aljanna ko noon mbiɗa ya dartu wona aljanna kay kama narata ɗum kay kama fayanani ɗum ni an kay andu tan firtan koye leñol nelaɗo a jeeɗa kono nadde aljanna kay kam ɗum kam amul werante a narat tan ka nato amul werante o wa ridwanun min Allahi noon akbaru ay weluyi Allah ɗum ɓuri mawnude fof ko haali ɗo ko e welde weluyi Allah ɓuri ɗum ɗimi weluyi Allah ɓuri ɗum o wi aqallu ridwanun ya'tihim min Allahi akbaru min zalika kullihi weluyi Allah cetta kinal mo Allah rokkanma ɓuri e dendagal ko limti ɗo ko fo e safde ala kala kam so hokkima weli Allah kew wa warada anna Allah ta'ala wiyama yana yawmal qiyamati yaqulu Allah ene wiyana naɓe aljanna wiyaɓe hal raditum ko dokkimon ko on belam fa yaquluna ma lana la narda holko hadata min welete wa qad aadaytana ma lam ta'di ahadan min khalqik a rokki min ka rokkani hay goto e tagoma fa yaqulu Allah wiyaɓe ana u'dikum afdalu min zalika boɗo jogori rokkude ko ɓuri ko dokkumi on ko qalu wa ayu shay'in afdalu min zalik holko ɓuri ɗum ɗo welde oɗo aljanna mo min ji qala Allah wiyaɓe uhillu alaykum ridwani mami jippina on weluya am mi jippina mon fala asqudu alaykum ba'dahu abadan mi wonta tikkan on ha darga ha cey ɗum ɓuri welde nadde aljanna neka ko ɓuri aljanna ne weede neɗɗo hoto ñaago aljanna aljanna kay ka naaro tan ɗo hoto cikkiro ni ko Allah waɗa aljanna Allah naatan toon o ala debbo o nanno ala ɓiɗɗo nanno sa naata aljanna kay a naata tan yimi a naata aljanna kay a naata tan heddi ka ko ɓuri aljanna ko ɗum woni ko yeeɗani hedde sekti jana wi wen ɗaɓɓu ɗum woni ko salatul fatiha nafata sala fatiha wona aljanna nannata neɗɗo voilà in sene ko goto no yan fana ne la sala wi so tawi neɗɗo juule am goto Allah wi muɗum laabi sappo in so Allah yurmama sappo goto a naata aljanna a naata jeygol so Allah yurmimama laawol gotol a naata jeygol te nelaɗo Allah wi ko sa juule am gotol Allah yurmama laabi sappo joni noon a waɗi salatu fatiha ko law goto Allah yurmama laabi sappo darno e yabere ma tawi gonka e mbaɗɗa tawi ko salatu fatiha mbaɗɗa kay tawi wona arab kalɗa kay kadi morlu course ma nattina en kadi ko aljanna daroɗa heeɓi ndeke wadde joni so tawi Allah yurmama goto ko aljanna paaɗa jeenayyi ɗi place min woni jeenayyi ɗi to place min woni ƴeew noon nannguɗa wirde ha ñande ma eɗa naata aljanna ko mbatta to aka pertuɗo jarani kala wirde ani a dañani dara neɗɗo wirtinanno ko ha daña goɗɗum kono wona aljanna kay aljanna ka heeɓi ɗum guila ñande guila mbiɗa allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim kasi a dañi aljanna koko ɓuri ɗon ko darata ɗum noon kangaɗo an kangaɗo birdowo woto fiɓɗum woto ɗamina aljanna an kangaɗo woto ɗamina aljanna tawi a ɗaminima aljanna ka kangaɗo woppu course ma juul hoore ma so Allah jaaɓi a nata aljanna julti so Allah jaaɓi tan nata aljanna ɗum ka a natta jeyngol kam aɗani Allah jaɓanima waktu ma e gurdam ma so gotol tan a nata aljanna amma sala fati kay ɗum ko wona aljanna nata ko ɓuri ɗon aljanna kay woppu sohlani bisimillahi zalika hebde weli yo Allah wal fawzu woni malal al azimu mangal